Jam genwaali fini wiyete men ñande mawbare tati mboyi ujunɗe ɗe nogas e jeegom ina hawre 14 korka ujunere temen nayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo konngudi daɓɓi ko cakkudi ñiklata defoowo kala ko neɗɗo ina waɗa wonko softinta ɗum heen ko addanta ɗum ɓeydude himme so neɗɗo ina golla joomum ina yiɗi sahaa fof yiitaade ɗo golle mum jahrata ɗo ɗe tolni no defoowo heɓirta balngol cakkudi hade barma tellaadi ni duɗal pulaar mortoɗo joob yo jam ñallu ñallen e nder heen